Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh min jetti mon no feri jagodon ay Oumarabitoun tawron jeba Kumpital dem gal kular ngarindi ko ni ni sikuri hono to bangi ko faati hore jilidi di o tawtram hono batu taw ko to bangi ko faati je 5 sahel hono to bangi ko faati boom wala ni to bangi ko faati nyaawor yani hono ben burjin nod hono kalis to bangi ko faati fawru leedi ni ajun to bangi ko faati hono de don gere jondi mum waawa mo do wale to bangi hono ben awade to non tigi ni jetti mono feri jagodon ay Oumarabitoun tawron jeba Kumpital demgal pular no birindi ni e gardindi tawde kay en gari to bangi facciro hono horeji lendi Mohamed Wallah Cheikhul Qazwani o tawtaram hono bat taw ko bat ngudon ko to bangi ko faate hono leydele G5 Sahel woni leydele joyi dendudi ko faate G5 Sahel ina way non tawtaram dum kadi hono on taw ko gardido hono leydi faraise be bawi yewtude hen hono gere kewde sanne o do saha gura to bangi ko faate hono dongre e sahel nde njenaari to bangi ko faati gandal taw ko do e der leedi njenaandi don inira ko horejo leedi di ina wani njenaari di yubbinaama do taw non tawtara dum ko jagorgal kalfinangal to bangi ko faati hono jangde e do e der leedi Mauritani kadi o wawi rokkude to bangi ko faati njenaari dum do non e odo saha be mbawi yewtude hono gere kewde sanne to wonno ndi o njenaari e wiide hono jagorgal kalfinangal to bangi ko faati jangde ina wayno o wi dum don jeya ko to bangi ko faati odo saha hono darnde lamu ngu e pellitte lamu ngu no handirta ni yete ngam kadi mo jinde ko faati hono deedon gere o wi e wiide makko dum do fof kadi ko hore ndi ina subi to bangi ko faati hono gandal kadi ina subi to bangi ko faati hono nafore gandal e wiide hono jagorgal kalfinangal to bangi ko faati hono jangde e do e der leydi men hono to bangi ko faati jonde wadi do taw jonde ndedon ko to bangi ko faati hono ndedon gere dum do non ko heewi wawama yewtede hen tawi non kadi be jewtanno hen ko to bangi ko faati gandal kono kadi ina wayne hono sukabe hesbe pul baawi ton yaltude taw be don jaari ko to bangi ko faati fannu taw ko to bangi ko faati diine men l'islam diine tawdo dum do non be baawi halde hen ti non e gardiɗo ko faati hono nde oɗon hono oɗon nokku hono ɓeɗo sukaɓe o wawi holtanni e oɗo sahaade ina wayno kamɓene e eɓɓale mabɓe ene jeeya hen to bangi ko faati daranade hono leydi Palestine e safrude ko faati e caɗele mum ɗum ɗon noon o wawi yewtude hen ko faati hono ɗeɗon gueɗe foof donc kadi oɗo saaha rokkodirde juuɗe oɗon fannu nokku kalfinaɗo to bangi ko faati ñawoje ɗo e nder leydi ndi ina wayna ɓe mbawi yandinde to bangue sariya taw noon ko ɓeɗon ko tumanoɓe hono ñamde gotal e banqueuji taw ko ɗo e nder leydi Mauritanie ɓurɗo famɗude ko soka ko walla ko taƴana ko ko lebbi jeegom ɗum ɗo noon e oɗo saaha ɗiɗo dumunaji kala ɓe gonno koto bangue loyndo ɗum ɗo noon ɓe mbaɗi loyndo ɓe mbawi hebde e ɓeɗon e wiide mabɓe ɓe mbawi hebde ɓeɗon dalilaji taw ko dalilaji laɓtude ceer to bangi ko faati hono ndeɗo fedde kamɓe ne ɓe mbaɗi ɗo hono kewo mabɓe taw ko kewo mawɗo sanne kewo noon ɓe mbawi kadi yewtude hen hono gere kewɗe kono kadi ɓe mbawi holi tan e oɗo saaha caɗele mabɓe sanne to bangi ko faati koɓe gondi ko e wiide hono ɓen ardiɓe hono oɗon ndeɗon fedde nde wonno e oɗo saaha fedde mabɓe nde ina jogui ko faati kañumne to bangue won gueɗe hono o nokku oɗon kamɓe ne ɓe mbawi wadde ko faati to bangue hono kewo mabɓe taw kadi kewo oɗon e kala sahaji ko to bangue ko faati hollirde e ɗeɗon gueɗe tek noon to bangue ko faati ɗawaɓe terɗe ɗum ɗo noon mbawi tawtirede ko faati hono ɗeɗon gueɗe hono ha yetti hono jagorgal kalfinalngal ko faati hono oɗon fannu ina wani kayumi hoore mum wawi toon yewtude gam kadi hollirde oɗo saaha to bangue ko faati ɗeɗon gueɗe foof ko gueɗe poɗɗe yurnitede kadi ko gueɗe poɗɗe ƴewtede no hannirta ni e wiide hono on tawi ko jagorgal kalfinangal to bangi ko faate rendo e cukolel ha juni di ko to bangi ko faate hono ɗeɗon pelle tan goto e mabɓe kala
ina jogi oɗo saha to banggi ko fate ko yewtata kono non ɓeɗo ndeɗo fedde yari ko to banggi ko fate hono cellal nde wonno ɓe mbawi yaade to diwan adrar to gam kadi yari toon toppitare ko fate hono ɗeɗon gueɗe tinsone oɗo saha kam hebde e oɗon fannu ɗum ɗo noon kadi ɓe mbawi holtanne oɗo saha de ɓeɗo gardi toon ko safrirde saabu Allah ɗum ɗo noon kadi min jetta hono ɓeɗon nde wonno doctere ɓe ina mbaɗi to banggi ko fate kala fannu to banggue cellal ina tawe toon ɗum ɗon saabi kamɓene ɓe mbawi jarnade to banggue hono ngoɗo mijo wawde kadi jaɓɓade hono ngoɗon mijo sen garti ɗo e nder lamorgo ngo hono falde noddirtede hono Arafat kamɓene ina wane ɓe mbawi rokkir toon ballal taw kadi ballal ngal ko nogas e nayyi hono million taw kadi ko kalis mo ñamateno ɗum ɗon ko rokkirde to banggue ko fate hono ɓen ɗawaɓe terɗe e wiide hono maire hono falde e noddirtede hono Arafat nde wonno wi ɗum ɗo jeeya koye eɓɓale mabɓe kadi jeeya koye programme uji mabɓe gam kadi ƴewde kala sahaji ko kala kono adda jaam wadi kono kana walla to banggue ko fate hono ɓesgu commune o e wiide makko oɗo saaha ko ɗum ɗon jeeya koye dardeji mabɓe ɗum ɗo noon min jettimon no fewni jaggol noon Ayaw Mourabitoun garta mon gardi ɗo Kumpital kono to banggue ko fate hoore ɓe mbi o tawtoram hono batu taw ko noddirteɗo hono fedde g5 sahel hono to banggue ko fate hono ɗeɗon ha gueɗe kamɓene ina wane ɓe mbawi wadde to banggue ko fate ñawore hono yimɓe taw ko tumaɓe gonno hono jawdi e bankoɗon to banggue ko fate jonde waɗi ɗo taw ko jonde ɗon ko ɗen tawaɓe terde gam kadi ƴeyre ko fate to banggue hono golle mum ko noon tigui min jettimon no fewni jaggoɗon Ayaw Mourabitoun tawɗo jeeɓanno Kumpital e ɗemgal Pulaar min dokkimon fodore sola lamɗo jaaɓi janggo jaam so woni waktuji nogas payi hojomaji capantati tawhoɗo e Ayaw Mourabitoun jaam to jaam gayi jaam rakkude ɗo yo Allah waɗa min jaam